Ngilla préfet de la Vina ha nder arrondissement de Nyambaka. Monsieur le préfet, soyez encore une fois de plus la bienvenue. Arrondissement de Nyambaka bembal harande diiwal Aadamaawa Nokkure nde amana nde hoolare ndurngol e demri. Dabbaji ɓurduɗi woɗugo ha nder arrondissement de Nyambaka. Layɗe marɗe leɗɗe tilimɗe sey arrondissement de Nyambaka. Non Jumri e kosam ɗo ila ha nder arrondissement de Nyambaka. Préfet de la Vina o hoosi motaji maako be huudiɗiraɓe maako o yilli arrondissement de Nyambaka. O jaɓɓama ha dow maayo Vina. Taweego merjo berniwol Nyambaka e ummatore ɗuunde. Ɓaawo man o yalɗiri ha walde Alhaji Abbo Usmanu ha Muri. O yalɗiri ha Rans ɓalewa haɗɗon man ɗo o tawi na'i ɓurduɗi na'i ha Rans wanga. O laari na'i ɓurduɗi woɗugo ɗo tawe ha nokkure nde. O seyake masin kanko préfet de la Vina. O hoosi mbolwirga. O waaji ɓikkon Alhaji Abbo. O umri ɓe kabda ɓe narra tata halluɓe nasta caka maɓɓe huɓɓa yiite ngam waada ɓe. Ɓe dawrida ɓe enɗotira heɓa ɓe hokka daraja baabirawo maɓɓe. Ko dow ɗo duuɓi temeɗɗe to goɗɗo wari har nokkure nde andan no nokkure nde on Alhaji Abbo waɗi no walde maako ta ɓe yeeba ɗum ha ɗum loro ɓaawo. Ɓe kabda no ɓe ngatta fu ɗum yaha yeeso. Préserver l'honneur et l'image de votre père. Mi wimon arrondissement de Nyambaka ɗum arrondissement nga jaynitare. Ɓaawo man o yalɗiri ha hande walde Alhaji Nana Buuba tawetenga ha Rans ɓalejam. Ɗum nokkure nde belndi gite ɓe wi'ata tourisme. Ko hatoy a woni ha dow duniyaaru to a yiɗi laarugo nokkure wonde holɗininde waru ha Rans ɓalejam a yi'an kayefi. Nda woɗugo lak, nda mo'ingo nokkure, nda nokkure nde to aɗo laara a sabtata yiigo belndi gite ma haaɗi fuu haɗɗon may boɗɗum fuɗɗi yahi yeeso. Préfet wa'i nder kombowal hawtade be huudiɗiraɓe maako ɓe nganci ɓe ndaari nder maayo ngo. Kala warduɓe be maako fu ɗo seyi warugo ha Rans Alhaji Nana Buuba dalila kuje kayɗiniɗe tilimɗe tawaɗe. Ɓiɓɓe lesdi Kamerun Rans ɓalejam laati ɗum nokkure ɓurtunde nder ɓurduɗe vo'inego ha lesdi Kamerun. Arrondissement de Nyambaka ɗum nokkure himɓe marɓe hikima e jawmu jawle en sigata jawleji maɓɓe. En laari Rans Alhaji Abbo, Rans Alhaji Nana Buuba, jotta bo en ɗon ha Alhaji Amadou Modibo. Alhaji Amadou Modibo o waɗi jawle feere ha wuro ngo e mbi'ata Bandal. On ɗo ndaara Gertooɗe ɗeɗo o waɗi ɗe. Ɗeɗo hande rima geraɗe sak kala nde segonyel yalti fu geraɗe ɗo toɓa ha nder ferme Alhaji Amadou Modibo ngam jaynitare nokkure men e Alhaji Amadou Modibo ɗo dari ngam haɓugo be weelo. E bo noy hande o ɓe haɓirta be talakaku ɓe heɓana derke'en men kuuɗe. Dalila man Amadou Modibo waɗi kuje feere ha Bandal. On laari Gertooɗe be geraɗe be giɗɗe gite moɗon. Non ha fahinta o waɗi hande nokkure nden Jumri ɗo ila hatton bana mi wino mon. Jumri e non hande be kosam fu ɗo ila ha nder arrondissement de Nyambaka. Préfet wari laari kuje ɗe. He ay non man on ndaari liɗɗi qualité feere ɗo waɗe ha Bandal. Alhaji Amadou Modibo waɗi ɗum. Non ɗo wurtina liɗɗi ɓurɗi wato ɓurduɗi nder ɓurduɗi woɗugo
préfet be hoore maako hawtaade be mer Nyambaka ɓe hoosi nyamdu ɓe ɗo hokka liɗɗi ɗi ɗo mofta min en ɗo ndaara ɗi be giɗɗe gite meɗen. Hey haa fahinta derɗiraaɓe kuuje feere feere ɗo tawe haa Nokkure sama farme haa Alhaji Amadou Modibbo haa Bandal. Ɓaawo may kadi on yottidaama haa nder wuro Nyambaka. O jaɓɓa